ko kiloji 17 bili hakkunde talikoyel fulabe e wuro teddingo Medina Gounass way waktuji 12 min naati e go wuro walle ni biyen gal kolongal gese tawi ko ummibe e wuro teddingo Medina Gounass jaabe dartoyde arsukaji mumen gili e bangi demanteri hani e wondude e jawdi o mawdo yetta ba o hebi do duubi cappande jawi do e talikoyel e do gese de komin garta do ko tawde puddama sincede minen non komin goni do e do gese duubi cappande joyi duubi cappande joyi min goni do duubi cappande joyi hik duubi cappande joyi hay be min tawi non kambe cincama min garta do o bangen o taw kayde do cincama ha tolloy magga do ko Abdourahmane Gaye cincuno ko non andi on waktu kala gardo be heeri gese be ko ben gonta jaatigibe mum doni non ko ben gondo jaatigibe amen gurdam do hankidam non ina serti edam hande dam so en tuknima e kongudi makko joni wa on sa hande woddodiri no fi sabu on waktu sa yi do dundundu no way andat on waktu he odo ta ina woddodiri no fi kono non ko yettere Allah tawde Allah tawni en odo jamanu ko yettere Allah yo Allah yap ceerno jobdi moƴƴiri ndi handiri hen mudum barke Allah no laalo ceerno men wano mudum en kebata de do gese ko barke makko tan yottini ga yimbe wona barke hay goto de ko barke ceerno dum yottini ga yimbe men de min garta ta dum sincama min gari no minen kam min daraki to sare to gese de ko do min puddori ba gesa do ko do min puddori min gari kam min demat ha min para min joha min kota wona joni ko gargol humpitade tan gese de no goniri den gese de moƴƴi no feewi ngara kumpito da gesa ma doga kota kadi on jamanu minen le wonno jawdi seeɗa e woodi min mbaɗi jawdi ndi pasuguɗo joni min gummima ɗo min jahat pasigu min topito ɗon jawdi ndi yoyi noon ha ɓooyi yakkere nde watti waɗ yeeya ɓooyi colli kadi kawjini yimɓeɓe jamanu noon min goppi ga seeɗa min dotti seraji to komin dutti toon caggal muɗum min goni toon ha ɓooyi seeɗa joni mbayeri hay mbayeri ɗi goñat joni noon min ɗum ɓittini ga yimɓeɓe tan min dutti nokkuji men to min jeehi Demba Kumba min jeehoy ɗo ha on fani caggal ɗum noon min gartoy kadi wami sereji ɗi taw ɗi goodi on waktu si waktu dabbude wano ɗo joni no gese haade ɓe gara ɗum ko ma mbaɗa nokku piila koyɗe ma ɗe tan on tuma gonda e ɗo e wami sereji ɗi seeɗa seeɗa ha gese ɗe goƴƴama pari tan on saa wami sereji ɗi jaaha lawol muɗum engrais joguinoɓe nayɓe ɓen kam gese mumen ko jaam tan ɓe galano e nayɓe ɓen ballitorta engrais ɗum noon joni fayda fofof joni ko engrais wallitorta nayi goodi noon machallah gonga non gese ɗe puɗɗima naywude kono kam haɗani barke ina daño hen to banggue ndemanteri kono gila on tuma gese ɗe kam ko jaam tan gese ɗe law nde wonɗo ko kese tampere ala o jamanu ɗo noon tampere waɗata hen tan ko huuɗo ko caggal nde mbaynodirɗen e o mawɗo jetteteɗo ba koye leƴƴande seeɗa tan jantuɗen e mawɗo Diallo mo tawɗen e waynu ina yarna nayi mum tiga 92 o min kaw kenne Amadou Diaw min gari ga min ndemi ɗo bila nden noon ko ɗo min ndemta ha jaami 93 gartomin ɗo 98 bile 98 ha ñalande hande nde ko ɗo tan gonmi Ousmane Camara haydula min jirtani mi yahani bange gese ɗe kam alhamdulillah rabbil alamin si tawi woni aɗa felliti remde ko guure woni haaji ma ko ɗum jiilotoɗa nden mi wiyani oɗo bila rowande en faade hikka to bangal ndiwri ndi na ɓittini he moyru ndu he bangal cammere ndi kono nden kam sa siidinama ɗo gawri men mbiteɗi ñani ko ndi tan ana serti he sabu dañat ha heewa eyyi joni noon ɗum woni ko wat wonno yimɓeɓe joni kewani yaadude ɗum saɗa ɗum ɗo waɗa naafima tan colli jaftuma ɗum ha laaɓa eyyi woni tan tin koni ko ɗum min mbaɗata hen seeɗa ko makkaji ma maaja ha sa awi ɗum ɗo fayda si rewi lawol tan fayda a remta ko somiru tan sabu min o majam caggal meɗen ɗo oɗo o fayda remaka sabu teɓel goto fuɗɗa hen hay ngel hurlitaki kono tabarakallah sa yiɓɓu tan nan ɗo sa yiiɗi tan andan tan goɗɗo moƴƴi
layri ndi yo jalluɗi yo fof tabarakallah fof ina waɗi hen ngal ɗin ɗon ko awdi tan suɓa ɗon so tawi wonino ko nden wiyete noon ko jengge kawrindine tan mbaɗe ɓoggol beltine ha demminare joni noon min ɗin ɗon mbaɗirmiɗi hen komiɗi suɓa awdi kono noon so gawridi lappama machine sokki ɗum mamin komdi juuɗe amen min guitta awdi ndi min ɓeta min mbaɗa bidon ngaji eywa gawri kadi ndi watte sakuji wona kono min mofti min mbatta tokkeɗeɗe min lumteɗano wowno waɗe maaro e bandara fof noon ina jeeya e ko remata e wiide makko waɗi rema maaro miɗo puɗɗim ɗo remde rowane kam mi yiiti hen hooram no feewi hikka noon ko ndungu yahe jaata hikka ngesa mba ɓuuri yaajje fof no moƴƴa ɗo hay fatata mi waɗi ɗo kono mi itti ɗo fatatade wotere fesade kiloji ɗiɗi e libaɗe genne walla ta ko ɓoɗere wotere ɗum kam min kaalisma e Amadou Mamoudou mi holli ɗum minen gandi kam tabarakallah ɗo kay Ousmane Siday woni ko ndemri neɗɗo yiɗi Allah na seedi vraiment ma gajo mi yiita hoorem no feewi sabayi bonande to banggal kulle ɓittino yimɓe mbaɗi en babilade en kono ɗum no usti joni ko ndi ɓurte wawde ɓittin eyyi sa reeni tan kam ma heeb inchallah tabarakallah machallah min dañi kono noon min dañani jagotoɓe himme wonde ga he ladde he kam min dañi tan ko yimɓe aduna ɓe ganduɗa hoore ma koto aduna o dettitoɓe detti kotoɓe detti kono kam tabarakallah rahmasat kono kam ɗo boowal iidi ɗo ha ɗo kimbani o wiyete noon ko duɓɓe ko kilo 17 ngal kolongal noon ina moƴƴi no feewi to banggue layanteri on paami ɗum ko ñamdu sosoɓe walla mbiyen beldi barinaɓe jetteteɓe Diawo e Dembe kam paami kaleten ko haala buudi walla won hen mbi jayeje o mawɗo mo tawɗen e nder guesa mum ina soña den jayeje o yettete ko ba mi salmini on jarama adi fof miɗo welti garal moɗon ɗo miɗon salmina no feewi eyyi minen noon komin remiyankoɓe komin ɓurta remde ko makkaje e buudi ñammi jalluɓe ndi tam no moƴƴi eyyi ɓe cooda coggu moƴƴo eyyi minen hen kay keeɓa gartam no moƴƴi no feewi kay eyyi adi fof noon no hikkani kam ala eyyi hikka kam buuɗi ɗi ndewi normal eyyi hikka kam buuɗi ɗi ndewi normal hikka kay ndungo tabarikallah mboye moƴƴi ɓe ndemi hen de min noon min hooram mi remani kono noon musidal am fof i remi eyyi bukki ɗi kay ndewi normal hikka kam aɗi moƴƴi talikoyel kam ko guese tan wona wuuro ko guese tan goni ɗo eyyi minen kam ko guese tan nder Madina tan ɓe gimmori eyyi legal Ramatullahi legal Nasrullahi ko ɓurata ɗo moƴƴude tigui kay ko makkaje e maaja eyyi makkaje ɗe e maaja o ɓurta ɗo moƴƴude e leydi he ande hikka nde ka min keeɓino moƴƴi hikka kam min keeɓino moƴƴi machallah ala rowani wa'ano ni eyyi rowani kay tawi i ngakki seeɗa kono wona miɗon weltani on gari ha ɗo galle am ɗo miɗon weltani no feewi wawa yobde on koye leƴƴande seeɗa tan dirtuɗen jantuɗen e mawɗo goɗɗo mo tawɗen ina lappa guerte yiyande makko noon woɗɗodirani iyande mabɓe o andini en ko gawri e guerte tan o ɓurata remde e o nokku ngal to banggue ndemateri to ko gawri e guerte tan ɓurata ɗo remede nde wonno ko ɗum ɓuuri ɗo hewde doole eyyi ɗum min tawi kadi ena waɗeɗo ko waɗeteno ko tan ha hande ko he ɗum tan min goni ɗo machallah guerte hikka ɗe ko mawɗum ina moƴƴi guerte ɗe kay so yaari ni ko jaam tan eɗe moƴƴi no feewi saabu hikka ɓuura waɗede yakar to banggue wawde ɓendude e wawde fayda jibinde hikka on ɓuuri samorde kam e dow rowane eyyi o saaha ɗo ko lappude guerte ɗe ɓuuri heddodade e nder golle guese he to banggue coñal wayno coñal mbutaldi en walla cammiri en ɗum kam gasino ha rendindinama o saaha kay kala mo jiiɗa ena golla o saaha ko gollugol guerte tan ko wayno baccal en ya lam besu en han kadi nam ko on saaha ɗum tan ɓuuri hedde o saaha e to banggue hottoloto wonko heddi seeɗa kono noon ko ɓuuri heew ko han kadi nam koko gasi woɗɗoyi seeɗa kam wallahi machallah noon ko jaam tan ngal kolongal noon ina jokkodiri endam no feewi e nder golle mabɓe ɗe so tawi dabbude seedi e wiide makko wawi en wade kala guese ɗe ko jaam tan saabu yimɓe so gondi tawi woni ko jaam tan woni hakkude mumen ko ɗum tan wawi haalde ko jaam o tan ko yettude Allah noon yimɓe ɓe pamodiri e koɓe neɗɗo goto saabu kala gimminɗo haaju mo ganduɗa ko ma yimɓe ndenda hembo tan kamɓe fof eɓe ndenda e haaju he ɓe ballodira e dow ɗum
o sagata mo tawden ina lappa gerte holliti en koye wattan golle de ɓe goni. minen gay tali koyel ko jam tan woni ga no jiiruɗon golle ɗe ni ko ni woniri gila ndongu fuɗɗi miɗen ɗo o saha ɗo noon wanno batima ni han ko finition wona nde tawno so a aawi si a remi si ha wonti ko moftere ɗum woni finition hande koye finition min goni sabunten koye lappal makkari e lappere gerte ko ɗum ɓuuri heddade sabutene yoga e ko jiiyaton ko hottolaji ɗi ko heewen gasi han ɓuuri heddadade ko gerte ɗe e makkaje ɗe golle kam ko ɗum ɗo ɓuuri heddadade heddi noon kam jiiɗon hottolaji ɗi ko kamene won hewɓen hempinɓe hay so tawi e nde hitande hikka kam ɓe lappiri ɗen gerte ko juuɗe mabɓe kono kam eɓe ñaagui jomen masiŋaji en ɓe nde mbattata yillade e ngal kolongal. minen tali koyel na minen guero gueɗel gotel miɗen jiiɗi walleɗe masiŋaji gerte masiŋaji makkaje ko ɓuuri min fof noon tampinde ko masiŋaji gerte ɗi wuro ngo heewi masiŋaji kono o dumum nami mbawa ɗi hebde koma kolonge madina ɗe fof gasna nde ɗi puɗɗo arde ga gerte ɗe noon wonano makkari ni on jii gerte kañum jowetake dow ko leydi gonta ɗiɗi waɗama leydi heewi bonande gila e jari ha e dabaji garatɗi ɗum no miɗen ñaagui so rew woni dabbude ari yomin keeb machine lappo gerte kadi on garal mon ga e tali koyel min beltima no feewi e bonande jawdi nde kam o saaha ɗo komiɗen ƴelɓini tan sabu nde nayi ko gegguɗi kono noon gegguɗi ɗo ɗi gonɗo ɗi goɗɗani sa fu miɗen ɗamini ɗi garde ɗum taki si dabbude ari han jomin il faut jawno golle ɗe ko jiiro o saaha ko jiiro sabu nde ayi ɗo jongo nangue wulgue so jii jomum dari guesa mum e jongo henge nangue an andu ko yidde gasnude tan dogge bonande sabu nde o saaha ɗo kam bonande nde kala nde nde ari guesa maɗa a heɓata hay batte ko nagge bonnata certele ko ɗum wadde masala ha kono amma certele kam ɗum wadde masala kono amma o saaha ɗo ndu e dabbunde ɗo bonande ala masala ha sabu ten kala ko ɗoɗi bonni ɗon artetake kadi jiiɗe golle ɗo kala ko golluɗan kempinɗa artata hen peut-être ko ɗon koko gasi ɗon koko gasi minen on tali koyel kam kolongal ngal miɗen jetti Allah no feewi boyɗi kewano taw ko tampere mawde wono kono noon kam alhamdulillah rabbil alamin duwaw ceerno han guese ɗe kam fayida feccere nden waɗi robi e boyɗi mumen kadi boyɗi ɗi kadi Allah waɗi ɗi luggiɗani sabutene woyndu lugginama métre uji 15 yawtata ɗon boyɗi on kewi temdiyam heddino miɗen ñaagui ballal noon ha hande nde tawno kam neɗɗo kam ɗon fof yo ñaago miɗen jiiɗi ko wayno forage uji ni min mbatta wat sardiŋaji ɓay ko ɗo min goni ndungu ceeɗi ko ɗo min goni miɗen ɗo gawi mangoje miɗen gasti boy ko ñamen miɗen ɗon jogui jawkala men ko ɗo min gurniri ɓesguji ɗi eɓe jokki wadde erago noon e jogiiɓe doole en hani e ardiɓe commune o nde ballittaɓe e forage uji saabu teskade nokku o ina ngakka ndiyam kono kadi eɓe jiiɗi wadde hen guese biseteɗe e nder ceeɗu o hono sardiŋaji sababu ballal boyɗi so tawni miɗen keɓa boyɗi min mbaɗa forage uji min mbaɗa sardiŋaji won boyɗi korat peut être que nagge 4 nagge yarata ndu woni ndu horat kala ko ndu wawi nde horat ɗi kora boyɗi kora ceeɗu ɗi kora wattan tan miɗen jetti Allah no feewi e yamirore ceerno ko ɗum waɗi min ɗo gila ndemoɓe gari ɗo ko yamirore ceerno min goni ɗum noon gari ɗo tali koyel min beltanima no feewi bisimilla moɗon on jiiɓe arɓe ɗo ɓe foof koye jokkere ndan tan ɓe goni ɗo sababu ronkude dañji ɗin masiŋaji lappoje gerte noon addani ɓen sagataɓe wadde ballodiral to banggue lappere gerte nde hande ɓe dawa e mbagesa janggo ɓe dawa e guesa goɗɗo wallahi ko ballodiral Allah no seedi ɗo balɗe min banno ɗum ɗo gila ha hande miɗen jokki min gasni sunsuji ɗiɗi tati ka astafirullah tati min gasne heddi oɗo ko o min keddodi eyyi janggo min lappato ɓawo janggo min lappato eyyi lalay miɗen jokkodiri en ɗam no feewi bon saabu kala komin nodde ɓe nototo min kewi notade min Allah no andi ha gurdam ga noon no satti koye saabu ga no woɗɗi mi woɗɗi Madina ga kala ko kewata ga wona banggue yimɓe koma yimɓe koota ma koota Madina degloya ɗum ɗon garta Allah waɗi kam joni kam ɓay motoji na goodi ɗum kam nayi wawi foof caɗele na woodi kono ɗum kam ustima min jahat tan min ƴefta komin ƴeftata ko min gara min jokka golle guese e wiide makko noon eɓe jogui caɗele to banggue lawol ngol guili e faaɗeni muɗum ha e hewde gasɗe lawol ngol wala lawol moƴƴol kam min ngala laabi ɗi kam ɓuuri tampinde min fof ko perlel amen ngel kam ngel ko caɗele amen no feewi boom ngel wari min babbi haaɗi kuuɓi tokket
yimɓe ɓe jaati ko hortiɓe ɗon kam tanano machine ngaji ɗi ngari ni alnewni kam joni kam motoji na ngoodi taski moto na woodi joni ko ɓen tan min mbaɗata min joɓata ɓe gara ɓe gaddana ɓe naɓana min komin duumi ko eyyi nawtugol gaweje ɗe kamen nawranta men min joɓa ɓe tan ɓe nawranta men eyyi ga noon caɗele ɗe kam ɓuuri ga wonde ko bangge jawdi ndi kam laamu wallani min ga ko minen tan guertoto eno ɗi mburdi ceeɗu ndiyam no tampini min ga wallahi min ngala ga ndiyam hay tu ndiyam kam ko boyɗi ko taran kay farango hori ceeɗu pelego ko boyɗi min ngaftora min tampa ɗin kam ɗin moƴƴani ko Allah min ngala boyɗi ren bangge ndiyam kay wallahi min ngala caɗele amen no feewi bom o mo certuɗen joni noon woɗɗodirani yande e o sagata mo kuccodirɗen ɗo guese ɗe kam alhamdulillahi rabbil alamin golle ɗe jaaha no feewi o saaha minen lappal guerte wonde wonno machine ngaji mbiyaɓani ga ɓe mbiyata gani woɗɗi seeɗa machine ngaji jawata arde ga eyyi kono min gueto tan min mbaɗa juuɗe eyyi tumande machine ngaji jaltata guese to saare to tan min goɗɗini eyyi ko woɗɗi ko ɓe mbiyata ko guese arɗe sone golle to tan ɓuuri nowanade ɓe taw ɓe golla toon ha so toon gasi après mbawa arde ga eyyi ɗum wadde minen min guetoro juuɗe tan hannden so dawiri min foof min continue eyyi gonno jawdi ndi kam waɗi caɗele seeɗa tan koye ceeɗu o yimɓeɓe belsini jawɗele mumen ɗe joom yaha tan woppa ga jawdi mum yaha hootama wuuro to woppa ga jawdi woppita tan sukaɓe ɓolɓe sukaɓe tokkos ɓe goppitte ga jawdi ndi kadi to bangge jaram min cohli koyno forage hay so goto waɗama ga ma jawdi ndi yar ha ɗumɗita taw ndiyam mankani ga galleji ko capantati pawɗi de mi anda noon ko fayi hen ko kam kon capantati heede capantati joyi en walla capantati jeegom ko heede toon galleji gonɗi ɗo ɗi fof ko madinnaɓe roro ɓolɓe tarigoyel kaɗɗo kay fof ko madinnaɓe roro ɓolɓe ngol waɗi caɗele kay ngol waɗi caɗele no fewi so dabbude ari lawgol ne sukka yimɓeɓe kawra hen moto waɗa artidaji ɗum noon ko weltinare remoɓe gaɓe tan caɗele lawol kay so dabbude yonti poɗɗo wadde tan godawol jahon kenɗe no lawla henɗa taw garo fof no yiya goɗɗo angol faaɗi eyyi ɗum ko weltinare yimɓeɓe tan kono so yimɓe daranima ɗum kay so on mbaɗi dawol on kenɗi neɗɗo ha Madina tiftinen talikoyel fulaɓe tawete ko funnangue wuuro teddugo Madina Gounass kiloji 17 ɓiili hakkude ɗo ɓe goytima caɗele lawol hani to banggue ndiyam Ousmane Camara Guido Leñol ummitiɗo talikoyel fulaɓe Daka FM Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yidɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada